En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huftidinde winndere, tawi ko kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e hannde, tawa ina ñalli hoore biir 16 lewru yarkoma, woni 10ɓuru, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men, ɓe njahii, ɓe ngartaani, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Eeno to karallaagal to, toon to ngenndi Senegaal, Abbas Malal Abbas, mo Ndenndoori Kaaƴel. Toon to leydi Italie ko Abdoul Wahabu Kane. Toon to Dowlaaji Dennduɗi Amerik, Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam. Toon to Waalo Fenndo, Aminata Siré Basum, Basumel Bandu Boolo, mo Seeno Paalel Añam Yeroyaaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, jam Allah hiire mon. Sikke alaa, ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon, gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugel e Falo Salli, townde e Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaaki. Ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane, daɓɓo Bandu Hata e Jaaw, woɗɗii fellotaako, ɓattiima kadi birgotaako. Waɗde en calminii Ndulumaaji e kuuɓal. Banndiraaɓe tedduɓe, tawi ko e ndee ɗoo deftere ɓe njehii ɓe ngartaani, deftere musidɗo ne wiyee Mamadou Salif Mbaye, ene jeyaa toon to Neere e ballaagu Buubu Jibooli Ali Aissata, hoore teddi rooɗaaki mbaɗdu. Hade men naatde e mbunndi mbunndi yeewtere nde, sikke alaa, Salli Bokar Jubbol wiyatnoo, aduna ko dem welnde e dem mettere woni heen. Waɗde en nduwaniima Saydu Sy, musidɗo meɗen mo Neere e ballaagu, tawi kadi ko ballidiiɗo men toon to haalirde Añam. Ko noon ne kadi mawni men Jeynaba Njaay, en nduwaniima ɓe e sankaare nganndanɗaa hoore maaɗa maayde ɓee ɗoo henna ɗiɗo jokkidaaɓe balɗe, wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa jokkideede balɗe woni yiƴƴude, alaa, nde tawnoo won hooddooɓe taw ngardaano. Ɗum noon en nduwiima tan, en mbiyi yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe toon, kamɓe ardiiɓe ɓe. En nduwaniima denndaangal banndiraaɓe meɗen haalirde Añam, en nduwaniima Jeynaba Njaay, ko noon ne kadi Saydu Sy e denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa njaaraama e yontere yawtude nde. Ko noon tigi, banndiraaɓe tedduɓe, haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Hoddu welndu no nana henndu ko Baaba Samba Bammbaaɗo Bah, gorko mo Liidu Jeeri Bano Buuɗi, walla mbiyen Dumga Wuro Alfa to sukaaɓe njibinaa Kalfa. En calminii Dumga e kuuɓal haa toon to Samba Tuuna, en calminii toon ngannduɗaa hoore maaɗa Jibi en, Ka en fof e denndaangal Samba Tuunanaaɓe, en calminii ɓe e kuuɓal, en mbii ɓe kadi ketki malaaki. Banndiraaɓe tedduɓe, en ngartii e ndee ɗoo yeewtere. En calminat noon yiɗɓe meɗen, heɗiyankooɓe meɗen, to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri. En mbii ɓe kisal Geno e ndeenka mum yo won e maɓɓe. En calminii denndaangal tan ɓe ɗiɗo leppi njettotoo, teeŋti noon ɓeen hollitooɓe kala e sahaa ene kettoo jeewte men, ene mbeltoo heen. En calminii ɗo noon mawni men, giɗo men kadi yummum giɗo men, Karjatu Njaay walla Karjatel Njaay haa toon to Waalo Fenndo. En calminii mo, en calminii toon giɗo men Fatimata Kasambo haa wonaa seeɗa. En calminii ɓe, En mbeltaniima ɓe kaaɗtudi, eɗen keɓa calminaali maɓɓe, eɗen keɓa kadi weltaare maɓɓe, eɗen mbeltoo e ɗum ɗoon enen koye meɗen. Wadde en calminii ɓe, en calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to Waalo Fenndo e heɗiyankooɓe meɗen to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri. En calminii haa toon to nganndanɗaa hoore maaɗa leydi Côte d'Ivoire, en calminii toon banndiraaɓe meɗen taweteeɓe toon, toon nganndanɗaa hoore maaɗa taw ko musidɓe meɗen fuutankooɓe e musidɓe men fulɓe hettotooɓe ene kala sahaa. Taw nganndanɗaa hoore maaɗa kadi ko hoddiiɓe men, so en njehii haa toon to Nima, en calminat toon nganndanɗaa hoore maaɗa banndiraaɓe ɓe kadi. Calminen ɓe, njuuroɗen ɓe kadi, mbeltanoɗen ɓe sahaa e fof, eɗen keɓa kadi calminaali maɓɓe. En calminii haa toon to Tiggere, haa toon nganndanɗaa hoore maaɗa to Mbagna e Juuruure, en njejjittaa ɓe, en calminii ɓe kamɓe fof haa toon to Wudduru Lewe Njaaɓe, Sadel Gumpaali, en calminii ɓe, en mbii ɓe jam Allah hiire maɓɓe, banndiraaɓe tedduɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, so en ngarii e ndee ɗoo yeewtere, en ngariino heen haa ɗo ɓee ɗoo henno Hammadi nganndanɗaa hoore maaɗa e Samba ene njeewta, eɓe kaala haala ngol ɗo heen laawol nganndanɗaa hoore maaɗa. Eɓe cifoo mbaadiiji no laawol ngol wayi, no gure ɗe mbayi. Jooni noon en ngariino heen haa ɗo Samba wii, ndeke gure laamorɗe ɗe fof, laamorɗe Afrik keewɗe, ko puneeji. Kala wuro laamorgo ngo ngarɗaa, cikkataa nganndanɗaa hoore maa ko won ko ngo ngonɗaa. En ngariino haa ɗoon. O wii gure ɗe fof noon, walla ni mbiyen, o wiya kanko, gure ɗe o fuɗɗi yiide ɗe fof, mbayi kono nganndanɗaa hoore maaɗa ayaawo wooto ni, walla wayi kono ayaawo beelel ni. Kanko Hammadi noon omo haala. Kanko Hammadi omo haala. O wii, gure ɗe mbayi kono ayaawo beelel ni. O wii, aɗa anndi, so tawii a ari e beelel, aɗa teskoo ɗo ndiyam ɗam cuɗi ɗo, woni ndiyam ɗam ɗo ɓuri waawde wonde ɗo, aɗa teskoo ɗum. O wii ɗoon hay dara fuɗataa ɗoon. Kala nde no ɓeydiriɗaa yahde noon e woɗɗitaade beelel ngel, aɗa yiya toon kuɗal walla leɗɗe, walla nganndanɗaa hoore maaɗa, leɗɗe ƴoƴƴe ene toon puɗi, aɗa yiya ɗum ɗoon. Sabu ɗo ɗam haatnoo ɗo henna, kanjam ndiyam ɗam, ko ɗum tan woni nganndanɗaa hoore maaɗa ko wonata toon, kanjam ndiyam ɗam. Eeyi. So a ɓennii ɗoon noon, ngaraa e loofal, won heen mbiyata loopal. Ngaraa ɗoon, hay dara heewaani fuɗde e loofal he. Heewaani fuɗde heen e ngal ɗoon loofal. Ɗum sifotoo ko gure ɗe ngannduɗaa hoore maaɗa, gure laamorɗe ɗe, laamorɗe men no mbaadi e gure meɗen ɗe ngannduɗaa ɗe koɗɗen, goɗɗuɗe laamorɗe. Ɗum kanko o yiɗi sifanaade en ɗum. So eɗen teskii gure meɗen laamorɗe, kala laamiiɗo ene ɓura ŋarɗinde wuro laamorgo ngo. Haa cikka, haa ni famarɓe hakkillaaji ɓe cikkata leydi ndi hen haali hen koye wuro laamorgo ngo. Cikkata wonɓe banngeeji goɗɗi ɗi fof ngalaa ko ñaami, ngalaa ko njari, ñaamataa, njarataa, nganndaa hay dara, kadi njaggirtee ko yimɓe ladde. Ko ɗum njaggirtee. Eeyi. Njaggirtee ko hay dara nganndaa. Wonno kala ko yooɗata e ko moƴƴata, laamɓe meɗen keewi waɗde koye laamorɗe ɗe. Jooni noon, kanko Hammadi omo sifo haa jooni, o wii so tawii ngannduɗaa hoore maa, ɗoon heewaani fuɗde hay dara sababu muɗum leppude. O wii ngaraa e ɓakkere leppunde wonde nde, tiinde, ko ɗoon puɗɗotoɗaa kadi yiide kuɗal seeɗa ine fuɗɗii fuufde. So a ɓennii ɗoon kadi, leɗɗe ɗe ine ɓura kadi ƴoƴde e mawnude. So a woɗɗiima seeɗa tan, ma yii leɗɗe ɗe ene ɓura ƴoƴde e mawnude. Samba wii mo, Hammadi, aan, ngaynaaka ine hedde e maaɗa haa jooni. Aan ko gaynaako mawɗo, ngaynaaka ene hedde e maaɗa. Hammadi wii mo noon. Haa Samba wii noon Hammadi. Hammadi jaabii mo kadi wonde kañum hay huunde waawaa seerndude ɗum e ngaynaaka haa laaɓa, haa abada. Ɗum ko wonata tan, kañum kay ngaynaaka ko gilli tigi cooraa hakkunde maɓɓe. O ɓeydi, o wi, njiɗmi wiyde ko so tawii a arii e gure ɗe tan, ngadotoɗaa hawrude ko e ngannduɗaa ngalayon. So a hawri won e gure tan, ngadotoɗaa hawrude ko e ngalayon. Ngalayon maaykon, peewniraakon leɗɗe. Ko ɓuri heen heewde kadi, ma mbiya kon compiraakon ko e keñe, gonduɗe kadi e beñe. Eey. So a arii kon ngalayon, cikkataa kon mbaɗiraa tan, kon peewniraa ko keñe, kadi taw gonduɗe e beñe. Ko ɗum cikkataa. A dañataa hay ngannduɗaa to ndewɗaa. Allah e mbeddaaji ɗi, ooñaade e heewde fiilto mooltooji. Ay, a dañataa hakke ɗiɗo mbeddaaji haamnaade. Eey. O wi dammuɗe galleeji ɗi kadi ngalaa baafe. Yoga heen ko hudumaaji lomtii baafe mumen. Ndammiri, bamɗi e gertooɗe ina ngoori yaha e mbeddaaji ɗi, ina lincita jinndeeji. Laabi ɗi ko diƴƴe bonɗe, footinaaji ndufaa heen. E won wiyooɓe mbele footin ko Won wiyooɓe mbele footin ko Pulaar. Won heewɓe noon wiyooɓe ɗum wiyetee ko nguppam. En nani wiyetee ko nguppam, ngam won wiyooɓe mbele footin ko Pulaar. E keññen ɗon wiyeede wiyde won wiyooɓe footin wiyetee ko nguppam. Alaa to njiiɗen ɗum e binndi noon, kono en nani ɗum e cinndi, ene haale. Wadde njokken. Jooni noon, o wi tawata ko footinaaji ene ndufaa heen e laabi ɗi. A dañataa hay ngannduɗaa ɗo njabbuɗaa. A dañataa hay ɗo pawɗaa koyɗe maaɗa. Jeereeji maɓɓe kadi ko tiifondirɗi tan. A dañataa hay ɗo ɓennuɗaa, hay ɗo ndewɗaa a dañataa e ɗii ɗo jeereeji. Ko ɗi tiifondirɗi tan. Kono so a tiindiima e wuddu laamorgo ngo, galleeji jooɗɗi ene pilta yeeso maaɗa. Kono haa jooni tawa laabi ɗi kadi potaani. Ɗi potaani tuundi ndi, tuundi ndi hay so tawii ustiima, taw laabi ɗi potaani, kono hay so tuundi ndi ustiima, ko seeɗa wonata. So tawii a arii e wuddu laamorgo ngo, a nattat yiide maale baasal. Ko galleeji ŋarɗuɗi njiyataa. Ko ɓuri heen heewde ko toga togeeji, woni sanngay sow, no Pulaar wiyata étage. Eno nanirɗen laabi ɗi, Allah e laaɓde, aɗa waawi kadi hay waalde heen. A seeɓataa yitere haa njiyaa mbabba walla gertogal. Jeereeji maɓɓe kadi ko jooɗnaaɗi, ine njuɓɓinaa haa yooɗi, ine njuɓɓinaa kadi haa yuɓɓi, haa ŋarɗi. Eey. Jeereeji maɓɓe kadi koko njuɓɓinaa haa ŋarɗi. Ko kanji ɓuri galleeji gonɗi e leeɗe ɗi, woni leeɗe saraaji ɗe yooɗde. Kanji ɗe ɗon ngannduɗaa hoore maaɗa jeereeji e ɗi ɗon galleeji e feewneede. Ko adunaaji ɗiɗi kodduɗi, ɗi nguurdameeje, ɗi nguurdaani e yonta gooto. To bannge kesam kesamaagu, adunaaji ɗiɗi kodduɗi e yonta gooto, te kadi ɗi nguurdaani e kaa ɗon yonta. To bannge kesam kesamaagu, ɗum ko haala haa heewi ɗum ɗon. Samba Garba wii mo, mi tooñiino ma, kono teskuya ma o ine woodi. Mi haalan ma noon, hay gure keddiiɗe ɗe ko nii mbayi. Hammadi jokki, wi, ɗum hollirta ko won e laamɓe men, ɓe nguurnoo Ko nguurndam ngannduɗaa mettuɗam. Ɗum hollirta ko woni laamɓe men nguurnoo ko nguurndam mettuɗam. Jooni Allah hokkii ɓe laamu. Ɓe cikka laamu ngu gasataa. Ɓe njejjita hay to ɓe ngumminoo to. Haalaaka yimɓe ɓe, ɓe ngacci caggal maɓɓe ɓe, ɓe ngacci toon ɓe, ɓe njejjitata hay to ɓe ngimminoo to. Haalaaka kadi yimɓe ɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngacci caggal maɓɓe ɓe. Parce que, eey, sabu yiɗde ɓe neema e nguurndam mbelɗam e añde ɓe ruttaade e ɗam ɓe ɓenni ɗam. Jarana ɓe kadi fende wujjude ngalu leydi, ɓe mbatta leydi maɓɓe keerigal, ɓe mbatta, njaafoɗon, ɓe mbatta jeyal maɓɓe keeringal. Ɓe ndogna kaalisaaji, woni ngaluuji leydi, ɓe nelda ɗum caggal leydi. Ɓe ngoppa ɓiɓɓe leydi ina naji baasal e nguurndam mettuɗam. Ɗum fof ko yiɗde ñemmbude tiimtorɗe maɓɓe ɓe. Ɓeen ngoni tuubakooɓe. Ɓeen ɓe newnanta huunde mumen fof. Kala ko ɓeen njiɗi, ɓe newnana ɗumen, kamɓe tuubakooɓe ɓe. Ehe. Kamɓe laamɓe Afrik ɓe, kala ko tuubakooɓe ɓe njiɗi, ɓe newnana ɗumen. Sinno ardiiɓe men ɓe ngardorinoo tan ko feewnude, hay gooto fotaano waasde nder leydi Afrik. E ndaw goonga. Sabu ina famɗi leyɗeele men ɗe ngarata tawa ngannduɗaa hoore maaɗa ngalu jooɗiingu alaa ɗoon. Heddii tan ko laamɓe ɓe njaɓa feccude nguuɗoon ngalu e nder ɓiɓɓe leydi ndi e dow potal. Oon sahaa ma dañal ngal huuɓtidin. Eey, so tawiino tan laamɓe ɓe moƴƴini laamanteeri ndi, ɓe ngannduɗaa hoore maaɗa, ɓe ndeeni e ngalu leydi, ɓiɓɓe leydi ndi ma mbaawanno wuurde e nder leydi he, nguura e ngalu leydi he, taw kadi koye reeƴre e dow potal. O fawi heen noon, sinno teew fof wayiino no heeñere, mi wondi ƴettantaake jammbere. Ƴeew laamu Thomas Sankara, goram Thomas Sankara. So en ƴeewi ko ɗeeɗoo balɗe woni ngal waɗi duuɓi fodde ngannduɗaa hoore maaɗa ko oɗo gorko sanki. Ngam en periima leppi keewɗi ko haalata nguurndam Thomas Sankara. Gay Saydu Amadou, gorko mo Jiinge Jeeri, wiino, ñande nanmi Sankara, Sankara, nduymi, nduyminmi no jarɗo sangara. Ellee ko kanko tan ñande heen waali laakara. A goram, ade yaha heddo konngol Thomas Sankara e golle mum, Thomas Sankara e miijooji mum moƴƴi, Thomas Sankara e peeje mum moƴƴe, Thomas Sankara kaalnooɗo, wii mboɗo mi haala ɗo huunde, mi anndaa noon so tawii ma mi haaltude mo wuuri, nde tawnoo so mi haalii nde, ene waawi nde yooɓoo balɗam, e kadi ko noon woori, nde tawnoo ko heewi o haaliino, nde ɓe nganndi to fayi to henna, ko nafoore Afrik, ko ɓural Afrik woni heen law law, ɓe njooɓi balɗe makko, ɓe mbi o waawa yaade, nde tawnoo so tawii o ɓamtiima, Afrik ɓamtoto. Ko noon tan goram. Haa jooni en keɓaani jeytaare. O wi ƴeew laamu Thomas Sankara, gorko mo Burkina Faso, laamu makko. Omo hokka heen yeru. No waano yooɗde e faayodinde hade makko ngannduɗaa wareede, kanko Thomas Sankara. Tawi kadi mo woni kala fuɗɗiima seedaade golle makko. Kono ƴeew maayde Mbuɓuttu mo leydi Zaïre, hay gooto somaani ni woyde, hay gooto dillaani ni, hay gooto woyaani oɗo Mbuɓuttu mo Zaïre. Kono Thomas Sankara, hay subaka hannde o ene woye. Nde tawnoo hadis fulɓe gooto ne haala, o wi, ko yetti guurɗo ko, ko ɗum tigi woni ko woyata maayɗo. Njokken. Samba Garba wi, ko ɗum noon laamatooɓe ɓe kadi kulata. Sabu so tawii a laamiima, a yiɗii feewnude, Si feewnude bonnata ko golle tuubakooɓe ɓe. Goram ɗo henna hawriti e nde to yimre meɗen leydi Afrik. Leydi am Afrik, laamɓe Afrik koode pine weeti Afrik, woto laamu jarane warde ɓiɓɓe Afrik, laamiiɗo e laamaaɗo fof ndendi pote Afrik. Gardiiɗo leydi yo anndu nafoore Afrik, laamɓe Afrik kaalde e ɓiɓɓe Afrik, perte gite njiye bojji Afrik. Goram, ko noon tan. Nde ɗon yimre nde winnda nde, en koyɗaani nde ɗo deftere, kono goram sahaa fof wonno winndooɓe geɗe mumen ne kawri e binndi. Tawni joomum won heen sahaaji ne sikka oɗo ko haalata ko, ko e ko mbinndunoomi ko ittata. Kono noon, nde tawnoo koye hakkillaaji he immotoo, ene waawi oya miijoo huunde, ooga miijoo huunde, huunde nde hawroya wona huunde. Jokken. O wi, kala laamiiɗo noon ene feewna, bonnata ko golle tuubakooɓe. Enen ne en mbino, ɓe lammina mo ɓe njiɗi, ɓe mbaɗa jiɗɗo feewnude Afrik. Ɓe kuɓɓa jeynge e leydi, ɓe mbaɗa dosotte ɓiɓɓe Afrik. Ɓe mbara laamɗo leydi, ɓe ndenndina ɓiɓɓe Afrik. Walla ɓe nawa mo ñaawirdu caggal leydi Afrik, ndu ñaawetaake e mum so wonaa miskineeɓe walla ɓiɓɓe Afrik. Laamɓe Afrik, kaalde e ɓiɓɓe Afrik. Ayi. Wadde en paami musidɗo o ko haali ɗo henna ko, ko haalata ɗo e nder konngol makko oɗo henna Samba Gar. Wonde kala laamiiɗo ene feewna, woni koye bonnude golle tuubakooɓe ɓe. Ko ɗum waɗi, hono hojom ɓe fewjanamo kanko laamɗo o. Laamɗo jiɗɗo fewnude Afrik o, law law ɓe mbara mo. Hammadi wi, wadde ko ɗum waɗi, ɗum waɗi mi wiide, en keɓaani tawo koye men poɗɗen ko daraade, mbele ɗum ina nafta haa laaɓa. So Sankara sankiima, yo Sankaraaji 100 peeñ. Ko ɗum waɗi mi fentude ngol ɗo jimol. O wi kanko ne, ko ɗum addani mo waɗde ngol ɗo jimol, walla waɗde nde ɗo yimre. Ɗum noon, ƴeewen holno yimre nde wayi kanko ne. O wi Afrik nenam. Afrik, Afrik, Afrik nenam. Afrik nenam, holnde keɓata hoore ma? Afrik nenam, holnde renndata ɓiɓɓe ma? Afrik nenam, holnde ƴellitto ɓesngu ma? Min noon, won ko haawi me ma. So wiyaama a heɓi hoore ma, tawa aɗa lutti yowitaade e añɓe ma. Ɓee ɓe ndewɗa ngona wallooɓe ma. Ar rutto, mbele aɗa heɓa ndimaagu ma. Kono so tawi, so ni nattaani, a wonta heɓ hoore ma. Tawa ko kamɓe toɗɗanto ma gardotooɗo ma. Hanki ɓe pellu, ɓe laami ma. Hannde ɓe peccu, ɓe ceerndu ma. Faandaare maɓɓe ko haa ñawla janngo ma, tesko balloowo ma, tuufotaako ma, saka ina rufa les, ina ruɓa les, mbele ina ŋaaftu ma. Ko kamɓe tigi ɓaaji boy pindini gaynaako ma, ɗum fof ko haa ɓe peewnitoo, ɓe nguura e doole ma. Ɓe njeeya kaɓirɗe haa warondira ɓiɓɓe ma, walla ɓe ngubba goppe bonɗe e nder reedu leydi ma. Walla ɓe ngubba goppe bonɗe e nder reedu leydi ma, ɓe caawa ngaluuji gonɗi e wofnde ma, ɓe peewnira geɗe goɗɗe, ɓe mbardu ma. Wii mo, duddu so won ko waawi, wii mo, duddu so won ko mbaawɗaa, tuut e fetiindu ma, Afrik, Afrik neenam, Afrik neenam. So mi ƴeewi ayaawo ma, Mi siftora ayaawo mo njiinoomi e gooto e pooɗe ma, ayaawo mbeewa majjiraaba gaynaako ma, mbeewa taaraaba dawaaɗi ladde ma. Ɓe cidondira, ɓe cilondira, ɓe carii, ɓe cilondiri, ɓe carii ɓesngu ma, ɓe ngaawi lekki ngañgu e ɓiɓɓe ma, etee renndinde ɓe weeɓataa, sabu innitortooɓe finɓe ma, ko ɓeen ɓuri wosteede e sukaaɓe ma. Innitortooɓe ko finɓe ma, ko ɓeen ɓuri wosteede e sukaaɓe ma. Arsal to nde feccere, ngittanaa min nde mettere, ngootininaa leƴƴi ma, mbele jam ina arta e duunde ma. Jaaraama tigi rigi e nde ɗo winndannde wonde faayiida. O wii heege, kareeli e baasal njalta, ngoɗɗitoo, ɓamtaare dañee, bewa haa duumoo. Nii woni tawi ɓe njettiima e nokku gollorde Sammba. Ngonnoo ko yeewtude e laawol he, haa ɓe njettorii nokku gollorde Sammba. Ɓe njippii e werlaa mo ɓe ngonnoo o, mo ɓe njolnoo o. Sammba Garba wii, "Cikkatnoomi ko haa jooni ka gaynaako, kono mi laaɓaama ka ngenndiyanke tigi rigi, mawɗo sanne, sanne, sanne. Hay gaynaako noon, teskoɗen ene wona ngenndiyanke tigi." Hammadi wii mo, "A reenoto noon, sabu hannde Fuuta ina heewi daraniiɓe janngude e jannginde Pulaar. Duɗe keewɗe kuɓɓaama toon hannde e ooɗoo sahaa." En calminii ɗo duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, ngal ngannduɗaa hoore maaɗa gonngal e weeyo. En calminii denndaangal seeremɓe men e wallidiiɓe men e goomu njuɓɓudi. Kono kadi en calminii duɗe Pulaar, Ndulmaaji Demɓe, duɗal ngannduɗaa hoore maaɗa duɗe joyi ɗe fof, en calminii seeremɓe jannginooɓe heen ɓe. En mbeltaniima ngannduɗaa hoore maaɗa golle baɗeteeɗe toon ɗe, geno ne waawi gure ɗe fof ñemmba ɗum haa ngannduɗaa hoore maaɗa duɗe caro. Seernaaɓe kadi, joomen almuɓɓe kadi ñemmba ko woni toon ko, galleeji seernaaɓe ɓe mbaɗa jannginooɓe no Ndulmaaji naaɓe mbaɗi ni, daña jannginooɓe Pulaar, ene janngina almuɓɓe ɓe so ɓaari Quraana, almuɓɓe ɓe kadi paata ngannduɗaa hoore maaɗa e Pulaar, ene njannga ɗemngal mumen, taw janngo e jam, kala ko njiɗi winndude heen, ene mbaawani koye mumen. Njokken. En calminii ɗo Ceerno Sammba Sila Ñaŋ, calminii mo haa toon to leydi Gammbi. En calminii mo haa toon to Seyyen Wuro Moolo, en calminii toon denɗi meɗen Dia Seyni Yerel, en calminii mo no feewi. E njokken. Kanko noon, kanko oɗo heen Hammadi, o wii, reento noon, sabu hannde Fuuta ene heewi daraniiɓe e janngude e jannginde Pulaar, duɗe keewɗe kuɓɓaama toon. Sammba Garba yeeyata ko jaayndeeji e defte, kanko Sammba Garba o, ko ɗum o yeeyata. Sammba Garba yeeyata kañum ko jaayndeeji e defte. Hammadi ñalli wallude mo haa heeri, ɓe njoftoyi. Janngo kadi ɓe ndawti. Eɓe ngondi e Demmba. Ɗo ɓe njooɗii ɗo tan, eɓe njeewta ɗo tan, haa Njool e Daɓɓo ngari. Daɓɓo ndewi sara maɓɓe. Ayi, haa Njool e Daɓɓo ndewi sara maɓɓe. Hammadi jogi goram, jaɓɓii ɓe, maɓɓondiri e maɓɓe. O bismii ɓe, o hollondiri ɓe e mawniraaɗo o, woni hono Sammba. Hammadi wii mo, yo nanngir ɓe noon juuɗe 10, sabu ko ɓe yimɓe mawɓe. Sammba bismii ɓe galle mumen to. Ñande heen noon, ɓe kiiri tan ko hiirde welnde, waɗnde faayiida, ko ɗum ɓe kiiri, ɗoon ɓe kiiri. Alla e jeewte ɗe jirwude e waɗde kan ngannduɗaa hoore maaɗa dakamme oɗon jamma. Eɓe mbelti. Hammadi woni ɗoon fodde hitaande. Eey, Hammadi woni ɗoon fodde hitaande, ɓenni, kanko e Demmba. Ɓe ɓenni kanko e Demba, kanko Hammadi o. Hammadi woni ɗoon fodde hitaande, kañum e Demba ɓenni. En calmini Demba Buulo. E ma en ngarti makko so Jeyni Ñaawi, so tawi omo hetti en, sabu koye yewtere ngonɗen, yo yaafo en no feewi. En njiɗi noddaade makko ɗi, kono yo muñan en tan haa gasnen. Tigi. E Hammadi en ƴetti kadi werla, payi Gana, ɓe ndaraaki, ɓe ɓenni Togo, ɓe peewi Bene. Ɗo ɓe ngari fof, ɓe ndarotaako. Ni ɓe mbaɗi, ɗo ɓe ngari fof, ɓe ndarotaako, ɓe mbatte kadi e werla goɗɗo. Kono ɗo ɓe ngari fof, ɓe tawat ngannda sukaaɓe heewɓe ina toobi. Ɓe ko gasnuɓe njooɓaari mumen, ɓe kadi ko jamfaaɓe ina podana werlaaji. Kono njiyaani ko ngaanumma mawɗo goram, sabu kaalisaaji maɓɓe fof ɓe naati, ɓe ngannda hoore ma kadi ɓe kettata ɗiɗo kaalisaaji. Ɓe mbaawa ɓennude, ɓe ngoppa kaalisaaji maɓɓe. Hammadi en ɓenni feewde Nigeria. Ɓe ngari e wuro laamorgo Nigeria hono Lagos. Lagos ko saare mawnde no feewi. Hono muɗum kadi alaa to bannge keewal yimɓe e nder leydi Afrik. A dañataa hay ɗo tuuɗɗaa. Nde ɓe ngari e wasorde werlaaji, woni ko wiyetee garage, ɓe ngari ɗoon, yimɓe ɓe ndiirani ɓe. Ngaree min nawa on, ngaree werlaaji amen nani, nan ɗo ndarii padi, nganndaa hoore ma kadi padi tan ko yahooɓe, ngaree. Anndu hay sen ndewaani ngol laawol, en nanii hay ɗo Mali ɗo tan. So a arii ɗoon, otooji nan ɗoon, yimɓe nan ɗoon tan, oto kala to miijiɗaa e aduna, oto ne fayi. Ɓe mbii ma oɗo oto fayi ko Amérique, ɓe mbiya oɗo oto fayi ko Farayse, ɓe mbii ma oɗo oto waaltoyta ko Gabo. Kala tan to miijiɗaa e aduna he, otooji nan ɗoon, taw ko ni otooji hay ponooje ngalaa. Njolneɗaa e oto mo alaa ponooje walla alaa moteur, mbiyeɗaa ko jahoowo. Eeyi, ɗum kam en ndewaani nden bannge, kono en nanii tigi rigi ko wayi noon, mbeɗa haale ɗo. Njokken. Jooni noon, goram ɓe ngari ɗoon ɗo Lagos, ko saare mawnde mbiɗen, nde hono muɗum alaa to bannge keeweeki yimɓe e nder leydi Afrik. Dañataa hay ɗo tuuɗɗaa. Nde ɓe ngari haa ɗoon ɗo garage ɗo, ɓe en mbiya ɓe, "Ngaree min nawa on, ngaree, ko yimɓe tan min padi ɗo, yahooɓe tan min padi. So on njettiima Cameroun, min mbatta on kadi e laaɗe haa njettoɗon Gabon." Meer lanngeeji ɗi ngona e wiide ɓe ɗoon. Mbiya ɓe, "Ngaree min nawa on, so min njettinii on Cameroun kadi min mbaɗa on e laaɗe, ɓennen on Gabon." Wuddu leydi. En calminii toon mawni meɗen Demba Hammadi Ba. En calminii noon denndaangal tan ko woni toon to leydi Gabon. En calminii ɗumen, en calminii Amadou Touré en haa toon to leydi Gabon. En calminii fof tan heɗotooɓe en toon to leydi Gabon fof, en mbii ɓe kadi jam hiiri e maɓɓe. En mbii ɓe kadi ketki malaaki haa toon to wuddu leydi. Eeyi. Hammadi wi, "Ndaw ko mbeli haala en, hoto njaawee noon ɓe. Ɓe njiɗi tan ko haa kaalisaaji mooɗon ɓiloo e maɓɓe, ndonkon heɓtude. So tawii en njiyaani werla dariiɗo ina yaha, en ndokkataa ɓe hay mbuuɗu e kaalis meɗen o. Ngam min mi alaa heen hoolaare." O wii, so tawii en njiyaani werla jahoowo, en ndokkataa ɓe hay mbuuɗu, sabu min mi alaa heen hoolaare. Hammadi en ɓenni, kala to ɓe ngari noon, ko ma ɓe njoɓa, ɓe njeena kaalisaaji haa ɓe njettii to wiyetee Duwala to leydi Cameroun. En calminii toon mawni meɗen Yero Coulibaly, ne Yero Njooro, en calminii mo. To woni enen ngoniri, en calminii mo, en calminii toon Adama Yaya Sarr en, e denndaangal banndiraaɓe heɗotooɓe en toon to Cameroun. En calminii ɓe no feewi, en mbii ɓe kadi ketki malaaki e ndee ɗoo yeewtere. Tigi. Jooni noon, ɓe njetti Duwaala, ko eɓe nduwoo, eɓe njetta Allah, nde danndi ɓe e ndee ɗoo henna halkaare bonde. Ɓe naamndii ɓe yummum Demmba, ɓe leeli yiytude mo noon. Mo ɓe ngari kala, wiya anndaa mo. Wonaa noon ɓe nganndaa mo, kono ko ɓe njiɗaa walla ɓe cuusaa haalande mo. Ɓe ngari e yeeyirde wootere tan, ene huccitee jamaa. Ɓe naamndii joom yeeyirde nde, tawi oon ko Haalpulaar. Oon wi'i ɓe, "Mami sifono on, kono woto mbiyee mo ko min haalani on de, woto mbiyee mo koy ko min joofani on. Woto kaalanee mo de. So wonaa ɗum, o duwratam." Ɓe mbii, "Eey, baasi alaa heen. Aan kay, a jaaraama. Haalan min tan, sifon min tan to woni to. Eey, sifon min. A jaaraama." Oon sifanii ɓe, ɓe pokkiti. Ɓe njehi, eɓe payi toon. Eɓe njehi noon, eɓe paayi ɗo ɓe njahata ɗo kamɓe. Tawnoo, no waaji o wiiri ni, aan aɗa naamndoo mawne, ɓii yumma, mbiyeɗaa so mi suusa haalande mo noon, so a yehii oto wii mo ko min sifana mo. Alaa e sago paaya koy. Goram ɓe njehi, eɓe paayi. Ɓe ngari ɗo ɓe cifanaa ɗo, ɓe naati e yeeyirde nde. Galo salmini ɓe, calminaali maayɗi, wii ɓe, "Ma njaafoɗon dey, ɗo ngonmi ɗo noon, ina faaɗi, ɓurata moƴƴude ko njippoyoɗon galle Seex." A nanii ka haala. Oon hay gaynaani salminde ɓe, kañum kam wii yo ɓe njaafo ɗum, sabu ɗo woni ɗo ne faaɗi, yo ɓe njah ɓe njippoyo galle Seex. Nde tawnoo eɗen keewi huutoraade konnguɗi e Pulaar, galle faaɗata, ko ɓernde faaɗata. E Espagnol en ne njogii espagnolere kañum en ne, no pulareeje ni, eɓe mbiya heen kala ɗo ɗiɗo keƴa, tato ne keƴa ɗoon. Eey. Kala ɗo ɗiɗo keƴa, tato ne keƴa ɗoon, so tawii keññaama. Ɗum noon, ko noon tan. Njokken. Jooni noon, o wii kanko mawniraaɗo o, ɓurannoo moƴƴude ko njippoyɗon galle Seex. Demmba wii mo, "Holi gonɗo Seex?" O wii Demmba, "Seex ko Seex Tijjaani. Garɗo ɗo fof ko toon jippoytoo, sabu ko toon ɓuri yaajde." Hammadi tawi ina joginoo heen njaram e junngo mum tan, joƴƴini. Heɓɓitii wii mo, "Jooni kay a jaaraama. To min mbaawi huccude fof kay, aan kam natti wonde haaju ma." Ɗoon ko goonga. Tawnoo Pulaar ene wiya so tawii a seeri debbo, oto haalan ɗum laawol galle baawum, sabu de anndi. Ɗum noon taade kanko ne, taade ko noon. Jaraani ko wiya yo faato, yo faaga, taade kay o wi waawa jippinde kay, yo wi wata waawa jippinde. Goram ɓe njawti. Ɓe njiɗi ummaade, ɓe ndokki Allah e gacce. E koyeera, ko ɗoon tigi ɓe njejjiti noon goram tampere e mette laawol ngol. Nde oɗo tan haali kaɗo haala, ɓe njejjiti tampere e mettere laawol ngol. Ay. Tampere wonde e mette ɓurɗe bonde heɓtiima ɓe hannde e oɗo jamma, walla e oɗo kikiiɗe. So taƴam ɓeraagal, taƴam ɓeral mawngal ngal ɓe keɓi e oɗo mawniraaɓe. Ko ɗum ɓuri mettude, ɓuri muusde e ngol ɗo laawol. Eey, ngal ɗo taƴam ɓeraagal, ko ɗum tigi ɓuri muusde. Ɓe cikki ko koyɗol ni mataw, ɗum mataw wonaa goonga ni, ɗum ɗo koyɗol, ɗum ɓe cikki. Kono tan kadi wonaa koyɗol, taade ko subaka laaɓɗo cer ɓe ngoni. Hay gooto e maɓɓe ɗaanaaki, ndeke ɓe nganndi ɗum wonaa koyɗol. Ɓe njehi Koyɗe ina ndaasoo, ene piilpiiltondira, sabu yaakaare maɓɓe fof bonii hannde e ooɗo subaka. E ndee ɗoo ladde tuulaa heelaa, ɗo njaatigeeɓe njurmotaako, banndiraaɗo faabotaako. Ko nii ɓe ɓenni to galle Seex. Galle Seex noon, galle yaakaare, galle ñooltoowo ñoolaaɓe. Ɓe payi toon. Ɓe njetti galle Seex, ɓe tawi ɗoon sukaaɓe heewɓe, fodde 15 neɗɗo nana e ooɗo galle. Ɓe keɓtini heen suka gooto noon, mo ɓe ndenndunoo heen laawol feewde keerol leydi Mali, hakkunde muɗum e leydi Côte d'Ivoire. En calminii ɗoon Ceerno Malick Sall, haa toon to leydi Côte d'Ivoire. En calminii toon kadi Amadou Kane e joom suudu o fof calminaama toon. Goram oon yii ɓe tan, dogi maɓɓe e maɓɓe, woni e bismaade ɓe e galle he. Ko nguurndam waaw koɗa noon, alaa to hoɗa so wonaa suudu wooturu woni ɗoon, walla e boowal galle ngal. Ko ɗoon tan waawi hoɗeede. Kala garɗo ko ɗoon wonata. Ko nguurndam muusɗam woni ɗoon, alaa ɗo hoɗa, ko suudu wooturu woni ɗoon, walla e boowal galle ngal. Ɓe ngoni e habrondirde, ɓe ngoni goram e haaldude e no ɓe ngardi, no Allah dandiri ɓe e ngol ɗo laawol, halkaare e ngol ɗo laawol. Ɓe kabri ɓe kadi no ɓe baddi kadi e mawniraaɗo o, hono Galo. Wonnooɓe ɗoon ɓe noon keɗii ɓe tan haa ɓe ndowi. Won heen mbii, "Ko goonga, on tampii, kono minen ne, so min pellitii haalande on ɗo min ndewi ɗo, on ndejjat ko mooɗon ko." Kay. Heen gooto wii, "Min mi wonii e laawol ngol fodde hitaande. Tuggi Yoola to leydi Nigeria haa Yaawunde, laamorgo leydi Cameroun. Min ngari Yoola ko nder jamma. Joom werlaa o jamfii min, cuurel ine woni ɗoon. O wii min yo min poofto ɗoon. Nde min puɗɗii ɗaanaade tan, fodde waktu tan, dadiiɓe ngari njani e amen." Banndiraaɓe, ɗo dadiiɓe ngari njani e maɓɓe ɗo, mataw enen ne ko ɗoon tan taƴeten nde ɗo yeewtere. Haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi, so tawii eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngar ɗo njokken nde ɗo yeewtere, taw ngannduɗaa hoore maaɗa tiitooɗe mum ko ɓe njehi, ɓe ngartaani. En njetti Joomiraaɗo dokkuɗo en fartaŋŋe fuɗɗaade, kadi rokki en kadi fartaŋŋe kadi joofnude dow jam. En ñaagiima mo kanko Joomiraaɗo o kadi nde o muñanta en haa yontere aroore, nde mbaawen jokkude kadi nde ɗo yeewtere haa no haanirta ni, haa ngannduɗaa hoore maaɗa, ngannden yaanooɓe ɓe, holto ɓe paano, taade ɓe njehii ɓe ngartaani, nde tawnoo Fulɓe Fuuta mbiino, so tawii ngannduɗaa hoore maaɗa yaadu so ndu nawraani ndu artiray. Ɗum noon, ɓeeɗo kam njehii ngartaani, en nganndaa holko haɗi ɓe artude. Taade kadi, Baaba Maal wiino, "Sinno mi anndino mi yaada e yaanooɓe ndeen." Eɗen nganndi kam wonaa ɓeeɗo Baaba Maal yinnoo yaadude, sabu Baaba Maal so tawii yehii yinnoo ko artude. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam, ɓamtu pulaagu Añam Yereyaaɓe, on njaaraama e kettugol. En calminii heɗiyankooɓe meɗen kala to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri. En mbii ɓe kadi keɗki malaaki. On njaaraama. En njetti heɗnooɓe toon to karallaagal haalirde Añam, Aissata Diallo, debbo ngenndi, Abbas Malal Abbas, Abdoul Wahabou Kane, tawi kadi ne huufnoo haalirde nde giɗo mon, Laamtoor Sal Abdou Toksel, Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaade Juugel Fala Salli, townde Tomborde, ngabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, wawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ngormaali. Banndiraaɓe tedduɓe, yo jam waal hakkunde wutte e wuttulo. Njaaraama e kettugol.